toɓɓere gaddum de c'est important affaire wonde gene yen fulɓe men gaddino e gene no wiye iɗum ɗo donc on woni Allah ɗum ɗo ɗum woni toɓɓere important nde poɗɗen famminde yimɓeɓe ittude yimɓeɓe e majjere andinde yimɓe o gene ko holon ɓe mbasa fuyde ɓe mbasa yaltude lawol ɓe mbasa fodde yimɓe hakkillaji mabɓe eɓe guitta ɗumen e Allah subahanahu wa taala eɓe pandum e gene goɗɗo ko on tagno ko ɗeɗon yewtere jiɗmi yimɓeɓe kaala ɓe pammina yimɓeɓe ɓe mbasa pause MD Jiggo a salminama no fewi a yettama a addi namdal batgal nafoore namdal kadi belgal jaabade beɓgal jaabade geno ko Allah wiyete geno mbajjiri en bajjo en wa jurmotoɗo en ɗum ɗo fuu wona inde arrahman en arrahimi en almalik en fuu wona inde makko to arabeɓe ko Allah inde makko to fulɓe ko geno fami inde Allah to fulɓe ko geno wiyete to arabeɓe ko Allah ko heddi ko noon e arrahman en almalik en ɗum ɗo hay neɗɗo ne wiye ɗum neɗɗo ne wiye ko lamɗo neɗɗo ne wiye ko jurmotoɗo fami ɗum ɗon ko baccoje ko wayno kono mantirdemo inde ɗe kono inde makko tan ko wotere ko geno inde Allah ko wotere ko geno nde woni geno nden kam ala ko wiyete noon sona kanko toru wiyetaki noon leggal wiyetaki noon neɗɗo wiyetaki noon laaɓɗo hay hunde wiyetaki geno sona kanko ɗon woni ko namdiɗa ko ko ɗum ɗo woni ko mbawmi jabadema hen kadi wata wi kamɓe wata wi woɓɓe ne mbiya ko enen fof fulɓe fof mbi ko fulɓe fof mbi etene ko julɓe waɗa hefereɓe mbi geno ala ko fulɓe julɓe ɓe mbi geno ala enen noon kala ko haala e ɗemgal men eɗen kewi famɗinde ɗum mawninen e ɗemgal gongal ko fulɓe mbi geno fulɓe ko julɓe wiɓe geno ɓe ne gandi wona hunde bonde a jafoɗa noon salminama no fewi a yettama